mine man wala kilo filme modon ɓurɗum andugo ɓe inde kayefi. nane ma andire aɗo jooɗi bannin tan nda document ji ɗo mi timmini waɗi kayefi ore dinima kayefi nan gam heɓugo filme moɗon se on abona ha lamba ɗiɗo larata gam jamanu sanji enen noon harka fu sanji inchallah ton aboni on waɗi ko waɗata himɓe ujunere ɗoɗɗo noon min yofata filme man inchallah yawne gam abonugo ñamduji ayi ke ñami sofni ɗo mi yehi sare ko fayno mi yehi mi jaɓi wanni sofni kayefi Voilà, voilà, bonne idée,